weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguiray fallemma kon waktu yoni ha to ñoro masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal yogay landaji lundo tenti noona wonande groupe parlementaire mo takko wallo hanki o kuccodiri e jaydiyankoɓe ɓe kolliti mette mabɓe faade ko wanno to susaɓeji leydi sénégal e yontere ndeɗo henna ɓe kolliti mabɓe gullita ɗuma windere nde ɗeɗo henna gueɗe nde dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mauritanie yogay landaji lundo kolliti ma jippoya boli moɓodiral mangala toon to Nouadhibou ɗum ko ñande 5 ndu lewru alet paɗoɗo henno gam hollide caɗele puŋŋiniɗe e nder leydi ndi guilay ceergol gurdama leydi ndi to leydi Mali kene tolno e temedde jeeɗiɗi ko fawi camion citerne woni ko yetti subaka hande o to Bamako laamugo leydi Mali gam teskede caɗele carburant ari koye ndenka kame kisala to leydi Guinée Conakry ko laylaytol ɗanninoɓe yimɓe suuɗayru ene punta yimɓe ne cokku ɗumen toon to Libéria ene ɓira haalisaji faade koreji ɓeɗon woni gandi mawdi nanga toon to leydi Guinée kabruji men manomin ha to Niger Burkina Faso Côte d'Ivoire Afrique du Sud Algérie ma en jaaton to joolam jaɓeri jaadine musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca musidɓe tedduɓe wata goɗɗe joni jaññoɗen giɗo Allah jiituɗo oɗo henna suka gorko walla taw ko kanko kala ɗo woni bandi ko en cohlimo o wiyete ko Djiby Sy ba makko wiyete ko Samba Sy welede Allah e nene makko ene wiyeteno Hawa Sy o jeeya ko gurel ɓokki ene tawe falde Jombuko région de Khayi koye leydi Mali o jangganno alqouranil karim koto kay hayɗi to ba makko cawdiɗo ene wiye ceerno Cheikh Mountaga kanko Djiby Sy gila taske rowane 2025 ko majjirɗo ɓe sa kala ɓe nanannomo ko ndiɗo dumunnaji kala ala ɗo ɓe nanimo hay nokku so kanko heeɗi nde dande yo andu koreji makko ne cohlimo kala kadi ganduɗo biyeteɗo ni baɗo dani hen koreji mum ene jiilo ɗum o ɓooyiɗo kay hayɗiɗo noon kanko e miñi ko en e guiƴiken ɓe o jangguinanno qur'anil karim gila noon rowane haytiɗo hen ko majjirɗo ɓe ko dogluɗo ɓe ganda kala ɗo heedi kala bawɗo yiidemo yo jokkodire tonggode leydi Mali 00 223 75 20 73 44 nototoma ko Djiby Sy to karamakko walla mbaɗa 85 38 83 03 nototoma ko ceerno makko ceerno Mountaga walla mbaɗa tonggode leydi Mauritanie 00 222 42 28 97 99 nototoma ko guiƴi ko mo jangguidanno ɗon ɗo kay hayɗi ɗo ene wiye Hadi Sy giɗo Allah jiituɗomo e kanko hoore makko ɗo woni kala yo andu koreji makko cohlimo tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque
mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorel te ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jaama salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaala wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirola omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ne safra fodde temde rafi ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade Nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo l'istikar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yimɓe nder l'istikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire e ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde tati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba takkusana yoni to haalirde Nanka FM Galoya haalirde nde ganduɗa saari ɗon tawata e nder haalirde ko mbarodi e ngeloba furti ko Mauritanie e Sénégal lappol palol dande maayo kala en watti hakkillaji mum e jewte e kumpital ɗon ɗo Galoya Nanka FM en calmini Siraji Diallo e dendagal gollodiɓe jayde nde kala ha tenti gardiɗo jayde jokkere ndam kiidira tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ha to haalirde gaynako nammarela hato Yelo FM mo pate gala bandiraɓe kumpital men e ɗemgal pulara e nder guenendi leydi Sénégal jonde hakkude hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye kame ardiɓe commune aji woni maire uji ardiɓe commune aji e nder leydi ndi Sénégal kala nden jonde hanki laatima kame toɗɗaɓe wonɓe collectivité territorial kala muɗuma hanki o toon to Diamniadio o holliti fandare makko fewnidde guure ɗe e ɓeydude doole e sembe commune aji guure ɗe ha ɓuuri wawde dañde gollorɗe wonɓe toon ɓuuri wawde gollade projet ji kewɗi mbawa waɗede toon kala ko fati banggue gueɗe ɗe ene ɓatti guure mawɗe ɗe kala nawi e commune aji ɗi beele golle ɗe ɓuuri wawde yencinde no fewi nden woni jonde hakkude makko e ɓen ardiɓe commune aji hakkude mumen hoorejo leydi ndi hanki toon to Diamniadio hoorejo leydi Sénégal o wiyete ko Al Amin Lo kanko noon wo holliti e batu jagorɗo o fandare makko o saako teskade ɓiɓɓe leydi ndi ne gone tampere mawde no fewi tenti noon gila kayɗe golle jowa ɗen golle noon koye région de Dakar dartinde kala ko fati yoga e mahangoji nguɗo laamu heeso ƴetti laamu wonande hoore jagorɗo gonnoɗo hen guila 2024 koko dartinno kala ko fati mahango yogay projet ji tawiteɗe takkomaje ɗe Dakaru holliti noon hewɓe kaynana jooɗi gollaki hewɓe gollatonoɓe en kala tene kadi ko joomen galleji tampere waɗi fandere makko yewtude nden yowre équipe toppitiɗo on fannude himmiranta ɗin dossier ji kala mum dewne lawol beele kadi ɗin projet ji kala ɓamta ɓisguji leydi gona e golle timmuɗe fannu jangde tenti noon jangde e ɗemɗe gendije jagorɗo jangde ɗe Moustapha Guirassi tawtorama alhamisa o jonde kame aljuma hande o hakkude catal biyetegal CCI taw kadi ko tambingal ko fate ɗemɗe gendije ELAN taw kane wonde o yeefa ngal francophonie ɗe gueɗe kala e jokkodirde IFF EFA ɗe cete kala eɗen gandi gila 2012 ko himmirande beele Afrique ɗiɓi mum jangga ɗemɗe neniji mumen e nder juuɗe jangguirɗe guel nden noon ngol tongol ne laaƴi no fewi kanko jagoro holliti ɗum ɗo hen foti ko himmiranede beele école aji ɗi kala sukaɓe daña coodi moƴƴi gam janggude ɗemɗe mumen gendije ma naftuteni kadi ɗum woni ko ɓuri wawde wallude yontaji ɗi no fewi baccalauréat 2026 e nder Dakar tan ko ene tolno e 13 candidat taw ko téléphone ngaji men goni tettaɓe to banggue guyka ko wona ɗum ko noon centre aji kewɗi ardiɓe kolliti guel kawguel guel rewi lawol no fewi ala kalɗotina hen fitinaji kame caɗele so wona seeɗa nanguiraɓe ko fate sifa guykaji e ɗin fannuji kala gartaten koye dawrugol to Touba inde makko ko Mokhtar Diop o wonino nonne kadi député taw koye parti APR kanko jabti konguɗi Cheikh Thioro Mbacké mo ganduɗa yaltini konguɗi holliti gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall haydara waɗani to wuuro Touba o holliti ɗin konguɗi ko konguɗi janɗo e sarat ene ruyta so tawi kay Macky waɗani toon namde Touba naɓe o holliti so tawi ko lawol autoroute ila Touba Macky meratano ko Matam hayso wona ɗum dañi ko nafti on jabti ɗiɗon konguɗi hanki o yogay pelle lundoji ha tenti noon wonande groupe parlementaire mo takku wallu ɓe koccodiri e jaydiyankoɓe nonne kadi Moussa Hamadi Sarr suuti konguɗi muɗum ɓe kolliti ɓe jonnani hay seeɗa ɗi fitinaji baɗɗi toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal altina jawtuɗo ha ganduɗa waɗi toon fitinaji mawɗi no fewi ha ganduɗa gendarme ɓe naati toon ɓe kolliti
aɓe namdi luwa kono kadi aɓe jiiɗi laɓɓitinede e leelol waɗede ko jeeyi sababu gendarmeɓe nadde ha nderto kono ɓe katta ɗon tan maɓe gullito windere nde kala ha tenti noon cate ko wayno CEDEAO ko CEDEAO ko noon kadi pelle goɗɗe kala francophonie hayloni e pelle windere kala oɗo saha ko yahata toon sustaɗeji leydi Sénégal ko toñangue kono kadi ko gueɗe ɗe jooɗani dawrugol leydi Sénégal handani eɗe gueɗe ɓe kolliti ɓe ɗaccata ɗum so wona ɗen gueɗe kala ɓe ndewna ɗum lawol Aliou Gueye ittaɗo e golle muɗum eɗen gandi kam wonno directeur général Petrosen kanko noon guila tan o itta e golle makko waɗi haalande o holliti omo yetti Ousmane Sonko kam jeyno sababu toɗɗedemo ko itta kono o holliti maɓe gartoy ɓe garday doole e force 2029 gam lamade leydi maɓe tettoy ɗi poste ji kala ɗin konguɗi woni ko yaltini to Kédougou ko tana musto waɗi toon ken tolno e pittali jeeɗiɗi corti e ɓalli jomumen koye ɓen yilotoɓe kanŋe toon to falde Saraya taw kadi ɓeɗen hewde ko Burkina Faso naɓe yilotonoɓe toon kanŋe ko gasɗe mabɓe mabɓi ɗum ko caggal toɓoli mawɗi jippiɗi toon waɗi jeeɗiɗo mayɓe hen goto noon ene gañi hen kamɓe noon koɓe Burkina naɓe ɓurɓe hen hewde mayɓe e oɗon diwan Zac Mbaw ko muusi ko hulɓini ko kañum waɗi toon ɗum ko kikiɗe hanki o saga takkusana ngel cukalel dewel ngel wiyete ko Khady Seydi duuɓi 5 ngel yaranno caggal iwi école hanki arti ngabbi tawi tuyo mum dow suudo walla nder galle to noon hollitimo komi ƴarde ndiyam yimo tottimo ndiyam jippi noon wonko ƴewata seeɗa tan timmani hay mintaji sappo yimɓe ɗo ngabbiti noon ne yiilomo e nder galle ronki yiidemo ndeke gulali ene less ndeke yo ko janɗo e balcon étage mo 4e étage o heddoraki e wonki ko ɗon o ronda o nawa to clinique Abi Diouf caggal mum noon o waɗata yemani e ronka noon ko fati ɗin fannuji kala o nawa toon to hôpital mo Thiaroye tawa ngel yalti aduna o nawama to hôpital Idrissa Pouye Grand Yoff ngam autopsie waɗede hen oɗo saaha noon ko leskoji kewɗi goni e dow oɗon sifa mondial 2026 baroɗe e teddungal haala mabɓe ne jokki haalede ha joni e nder guenidi leydi Sénégal signature uji ma gon ujunnaji kewɗi no fewi wiɓe kay o biyete Pape Bouna Thiaw gardiɗo kippo guenidi yo accit golle mum ko ɓuuri yawde yaccade hewɓe kadi garti e caɗele ɗe Pape Gueye fuɗɗi jofade ko fati eɗowoɓe kip mo gendi leydi Sénégal haɗani ɗon tan baroɗe teddungal guuri caɗele toon to hôtel mumen to Amérique to ɗum ko on defowo tumaɗo chef de cuisinier woni mawɗo defowo ko tumaɗo e fannude batigor kaki ɗeɗo gueɗe kala on noon ha nantina ɗuma wacci bagage mum yeehi ɗe gueɗe kala ko joni fuɗɗi yaltude ɗi haalulaji koye batuji mawɗi noon ɓe goni taw koye dow ɗiɗon sifaji kala mumen torisa tola préfet de Dagana woni Abdoul Wahabou Tall o holliti batu moɓe mbaɗi ko fate juɓɓingol ziyara ceerno Yahya Ba to Rissa Toll aɓe jogui fayidagal yuɓɓinde o ziyara taw koye nden kay kisal mawka no fewi aɓe keɓani ziyara o guilay dosde poɗɗe waɗede hen to banggue nden kay kisal ziyara o noon waɗata so haaji jomiraɗo ko 2 lewru août 2026 so haaji Allah rahmano jeheten ka toon to Kanel kame Wourossogui fitina walla mbiyen tan ko tina toon to Kanel nokko biyeteɗo Gurel Harana ko cukalel dewel ngel duuɓi ɗiɗi ma artan men hen musidɗo men Brahima Jiggo ha toon to Wourossogui sukaɓe ɗiɗi worɓe haɓɓe toon taw ko dognanoɓe moto Jakarta wonande Brahima Jiggo caabe leñola jam ñalli Sar Abdoullahi Sar weltare ɓiɓɓe fulɓe andu din moon jam ñalla men eɗen mbawi wiide ko musiba jayaji fini ga mbiyen hiiriga e département Matam ɗo e Wourossogui sen gummima Kanel ko walno toon ko yimɓe gone ɗin kono huli en mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sukone toksel dewel jartegel duuɓi tati gasnani hay jibinede jinnaɓe mumen kattimo ɗumen yiilama yiltama hakkude ɗon e 23 heures fade minuit ɗon ɓe jiitiguel e ngel wedda e lawol ene ɗeɗɗa tan ha ɓuuɓi en mbi ko musiba jaayiye bonɗo yo Allah duuki enen ɗiɗo musibaji bonɗi wala hawla wala quwwata
so gummima kanel galten ɗo e Wourossogui Sogui e Dindeje hakkunde ɓeeɗo sukaɓe ɗiɗo sagataɓe tohosɓe ɓe gasna en he jibinede waddunoɓe sappodirnoɓe mala joom jakartaji joom motoji goto e mabɓe foof en sappodira gonɗo ɓe keldi ladde kono ala ko gasi bandira musidɓe teddu nde wonno jibini ko jaayi e bonɗo hen goto ene nawrno laaɓi fi on ko leɗɗeje e reedu ma won 2 ha 3 docteur eɓe no kaldi tetti ene belta ko ɗon tan wonki gasi ha laaɓi ceer bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musibaji bonɗi finani en gaga e Wourossogui ha e département mo Kanel ɗum wonno ko jinnoɗen habrude bandiraɓe musidɓe tedduɓe gam weltare ɓe fulɓe andu dinima jiggo Barhama Thiaby Leñol a jarama Seydi Sar Ibrahima Jiggo to Wourossogui sen giwi ɗon paaɗen ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Sambalo Madina Gounass woni leɗe forage uji woni hen forage koko jogui caɗele ndiyam seeɗa ne artana men hen musidɗo men Amadou Samba Lo toon to wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sir Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe adadinma Sir Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass eɗen gandi Madina Gounass waɗi fodde forage uji 4 hen forage goto tawte ko leegal ene wiye Sifaw hedde nattirte wuuro toon on forage noon fodde hande yontere fawde omo paani taw saabi ɗum won ƴiwoɗe wonno jamma ɗen majje e ko nandi hen mataw woodi ko suumi hen e on saaha yetti pompe ɗe on saaha wadde ko pompe ɗe cuumi wadde guila ɗen ha oɗo saaha guila e leegal Sifaw leegal Amantoulaye hunde Nassoulaye e Ramtoulaye leɗe ganduɗa ɓurno hutorade on forage oɗo saaha ene jogui caɗele ndiyam guila forage o paani guila ɗum waɗi noon on saaha kamɓe ardiɓe aji fort Madina Gounass jokkodiri e laamu ngu jokkodiri kadi ɓen kadi yeeyoɓe pompe ji toon to Dakar e ko nandi hen ala newni oɗo saaha kam en wayno pompe ɗe coodama hiddino cuwata arde en ɗemna ɗo e janggo walla ɓawa janggo on saaha pompe ɗe gara mbatta hen e nder woydu he kala leeɗe ɗe ganduɗa galano ndiyam ɗe mbawa hebde ndiyam ha ndesni yo kay leeɗe ɓurɗe hewde ɗo noon ɗen kam tinani ɗen caɗele ndiyam ɗe wonno forage tati keddiɗi kala ene dokka ndiyam wonande leeɗe keddiɗe gonɗe nder wurtoɗe ko ɗe ga leeɗe gonɗe saragaɗe noon hedde on forage toon to ɗen jogui caɗele ɗam ndiyam kono oɗo saaha hamdoulah alamina guila nden kam bandiraɓe ene namdo ndiyam ala kono kadi eɗen gandi e ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye won moni forage uji kewɗi wonno e leeɗe he wadde hewɓe ene naftoro ɗam ndiyam gonɗa ɗin mini forage uji wadde heɓe kadi keɓaɗi caɗele ha ɓurti ko forage o paani ko saabu min forage uji ene campa e beddaji he e nokkuji ɗi kala ɗumne kadi woodi ko walli no fewi e ɗin nokkuji ganduɗa ngala ndiyam nokkuji keddiɗi ko hamdoulah alamin ɓen tinani ɗen caɗele so ɗin forage uji ene massa ene dokka ndiyam wuuro ngo ha ndesni Sir Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare fulɓe adadinma Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to wuuro teddungo teskama guure kewɗe o saaha ne jogui caɗele ndiyam no fewi Amadou Samba Lo toon to wuuro teddungo leegal Nasrullah Rahmatullahi mboɗo yima tan ceerno en yo mbaɗ feɓe innira leegal Abdoulaye kañumne ko kiro wiye Abdoulaye ɓayde Rahmatullahi Nasrullahi en ne goodi ɗum noon takkusana yoni ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounass ko on waktu yoni ha to kidira e nder galle ceerno Habous Dialé ko taari ɗum kala ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pulare nder genni ndi leydi Sénégal paaɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo awo maje kadɗe taaridi nden kam muɗum kala hanki o darima yeeso suudu sarɗi ndu leydi Mauritanie namde sarɗiyankoɓe faade makko to banggue suudu moftirdu liɗɗi heɓe kolliti gasiya laaɓi walla woni hen ko woni holliti ɗen gueɗe kala ne ndewi lawol to banggue awo fina tawa ma fuɗɗito 15 nduɗo hen lewru ko wona ɗum ko noon so tawi ko laaɗe ɗe 14 ha 15 métre juutendi ko 18 ndu lewru fuɗɗito to banggue ngon awo taw koye maaje kadde ɗe maɓe ƴettu hen sifa nden ka e kisal joltugol ɗe laaɗe awo fina tawa e nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie nelaɗo mo leydi Tchad jagoɗo délégué nelimo ko Mahammad Idrissa Déby Etno Marsala on neli Fatim mo ganduɗa yettini ɓattake faade hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani on ɓattake noon ko bismade mawɗo leydi Mauritanie toon to N'Djamena laamogo leydi Tchad taw koye ñalɗi ndiyam jogoɗi lulade toon ñande 15 16 nduɗo hen lewru toon to Tchada batu hakkunde jagorɗe e gardegol hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie Mokhtar Wul Adjaye o batu ko hanki yuɓɓina artugol
ko fate e ɓoore nde mawɗe ndi ƴettuno wallide sukaɓe ngenni ndi ha mbawa dañde golle ngarɗuɗe kono kadi joni mbawa ƴettede gollade e calɗi jagorɗe ngenni ndi ɗum noon ken toon ujunnaje tati ɗaɓɓande woni koɓe mbanno holliti temetete sappo e tati ingénieur to banggue médecine ko ɓen tigui mbawi tigui subtede ɗum ko caggal nde candidature ji mabɓe ƴewta to banggue ngarɗugol golle kono holliti kuɗol siifine rewidi ɗe gueɗe kala ɗo e mayde hitande ɗe gueɗe kala ma ndewne lawol no fewi yogay station ngaji service tawiteɗe e nder lamorgo leydi Mauritanie woni Noksoda Teskama jigol ranguji yogay otoji jilotoɗi ko fate carburant beele depot ko gasi walla ala ɓe keɓani hen taw hay lamdala gotale dow waɗon sifa yogay landaji lundo jonnani hay seeɗa jangu ngu hutori police faade seppannoɓe ñalawma hecci hanki o kono kadi ɓe kolliti ɓe sardiyankoɓe ɗiɗo ɓe suud sardeji leydi ɓe leydi Mauritanie nangaɓe nde ɓe accitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɗiɗo ɓattinoɓe gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz ɓe ɗiɗo ɓattinoɓe mum woni biteɗo Mohamed Wuld Mbo on noon ne wonde goɗɗo biyeteɗo Mohamed Wuld walla mbiyen Mohamed Salem Ahmed Ibrahima Fall ɓe noon mbawi ɗaccitede caggal nde ɓe taƴanono duuɓi ɗiɗi e kaso ɓe timmini cogdi mabɓe e nder kaso kamɓe noon koɓe ɓattinoɓe gonnoɗo horejo leydi Mauritanie fannu transport Noksoda hanki o transporteur en hewɓe kay moɓodiri gam hollide mette mumen ngal dosgal kesal gaddangal kala mo ala sifa technique kayitol ngel en hollira to banggue vitesse dogdu mum koko usta eɗin karuji nawoɓe yimɓe koko haɗa dogde e nder genni ɗi ɓe kolliti ɗe gueɗe kay ko gueɗe toñangue manggue no fewi ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite joɗiɗo to Noksoda woni Abdoul Aziz Ben Abdallah Arraqa o yaltini konngoli makko ɗum ko nde o bisma e jayde witede Sahara 24 o holliti nde sifande e nder ndeɗo hen yontere hakkude laamu leydi Mauritanie kamene wondi kadi e société mo Arabie Saoudite mon mbiyata Alwa Power mo ganduɗa ken tolno e temedde jeeɗiɗi million ko preje dollar to banggue électricité kuɓɓama ma wallit fannu ndema région ngaji kewɗe nder leydi Mauritanie ma mbaw dañde kuɓɓam timmuɗam nde tawno Senelec koko ronkani rokkude kuɓɓama leydi Mauritanie taw koye fannu sifa gaz yogay landaji lundo guinni ndi kolliti ñande alet paduɗo hen o ma moɓodiri toon to wuuro Nouadhibou wawrata koye joyi ndu lewru gam hollide ɓe mette mabɓe mawɗe no fewi faade laamu leydi Mauritanie e ɓeydo gola cogguji to banggue carburant ha e gueɗe guura ko fate ɗin fannuji kala mum guleki mawki kam tina teska yogay nokkuji leydi Mauritanie hande o 47 degré toon to Trizamour Adrar Inchiri ɗi nokkuji kala tugganma 11h ha 17h autorité ji kamɓe safroɓe kala kadi yimɓe yaltude ɗin nokkuji ko waɗa ɗum ko sukaɓe aynoyde e yiide neɗɗo e bolol a nawani ɗum woni otoji yaade woni nokkuji wasi yoɓade ndiyam nde jomumen jarata diƴƴe timmuɗe no fewi gam teskede nguleki ki ene heewi toon ha ɓurti paaɗen ko toon to leydi Mali ñande 3 lewru juin ko ñalawma hande o yettima toon to Bamako taw kañum wonde nden kay kisal armée leydi Mali ko temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom camion citerne ɗin kala ko jolninoɗi ko fate banggue carburant gam hadde jangoji ha yetti depot mo Bamako gam teskede o dumuna Bamako e ko nandi en kala carburant ne ngakki toon no fewi ha wona seeɗa jeeyi sababu ni toon tokka o fiyaɓe mburu woni tan fiyaɓe mburu oɗo saaha guddi boulangerie ji mumen jeeyi sababu noon ko ngakkugol carburant gam teskede ko wonande fuuruji mabɓe nawata ɗum ko kuura kono ɗo saaha ɓe teskima guila 1 lewru juillet ndu lewru ha ɗo hen mburu ƴakka kay gawo so wona ɓen hutortoɓe ko wayno leɗɗe ko nandi hen ko fade banggue tappa lappa en morla tan weddo nder so yalti ƴakke on mburu mbiyata mburu ɓakkere ko on tan hewɓe ƴakkata kono mburu machine gam wattinoɓe en kala hande o duttitima e karaweje walla gossiji ko nandi en kala gawo ko bisuji ɗiɗi goni janaɗi taw kadi waɗɗani wuuro witengo
kajji ɗum noon koɓe mbaali jammano wuruno koɓe nangaɓe rewɓe tatinoɓe nder on bis hewɓe hen mbaɗama viol taw kadi ko ɓen nangunoɓe oɗon bis kono noon ɓe mbawi ɗaccitede aɓe kiisi so wonat ɓen rewɓe loraɓe hen nelaɗo Mahamad Idrissa Déby Itno Marshal mo leydi Tchad yettima to hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta ɗum noon wayetini ɓattake ɓeydude cehilagal e golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kankon Fatim Al Jinne wo holliti ko wona ɗum ko bismade hoorejo leydi Tchad nande mum mo leydi Mali ɗum noon ko sappo e jeegom hawrata koye ñalɗi ndiyam ɗiɓe jiiɗi lula toon gam haalde ɗen caɗele ko fate ɗiɗon fannuji kala tabakkoto ko gendarmerie fawi juuɗe muɗum e hewɓe e nder serka mo keñe ba nanga toon ko bandiji nayyi tampinɓe diwanu no fewi kono tawa mabɓe arsenal armé kewɗo no fewi ko kañum tawa e mabɓe pistolet je kure kewɗe taw koye ballodiral population finoɓe toon gendarmerie national taweteɓe to tabakkoto ha toon to keñe baɓe jonni no fewi ɓe erima kadi ɓesguji leydi ndi nde gollodirta e mabɓe so gollodiri e mabɓe tan ma jomumen mbattu ɗanade ɗoygol moƴƴol kono so tawi ɓiye ko gujjo mboɗo suuɗa aɗa mofta mi yiiɗa haltude wiye komi naafigue walla goɗɗuma a ɗanotako mi ɗanotako mi deƴata a deƴata ko enen guitta ɗum e rendo men ha laaɓa ha wiyecel état major général armé leydi Mali o holliti ɓe ndewidima taw koye ñukido renseignement laaɓɗo ceera batu taw ko ɓen ardiɓe pelle joguitiɓe ko wayno GENIM kame l'organisation état islamique kene tolno temedere capanɗe jeegom e joyi kilométre banggue funnague gawo nokko mbiɗeɗo fina kene wona nogasi joyi kilométre hakkude Siré Bougou ko toon tigui ɓe mbawi teɓɓidde bomboje ballal ndi o ɓe derguiti hen ko fewi ko heewi ɓe kolliti ɓe keeɓi fandare mabɓe e ndeɗon fiyande leydi Mali windi ɓattake faade CPI cour pénal international fandare mabɓe ko yaltude ndu suudu ɗo e hitande maɓe golodiri no suudu siftinde moon won jihadiste en helnoɓe Tumbuktu tawni nanga toon to cour pénal international ne ñaawa ɗum ko caggal nde Niger kamine wondi kadi e Burkina Faso bindi ɓatakuji Mali rewi hen surtout o saaha AES goni yaltuɓe ko fati banggue wonande cour pénal international to Guinée Conakry sumgoji sarɗiyankoji kame local bannoɗi capantati goo lewru mai 2026 ñalawma hanki o woni ñalawma sumgoji ɓen jogorɓe ardade ɗin commune aji taw koye ɓen gañiɓe tigui e nder ɗin commune aji wonoɓe maire uji ɗin commune ko hanki on ñalawma maire uji kewɗi mbawi kay joƴƴinede taw koye dow oɗona sifa to Guinée Conakry haɓade e nder opération ɗanninoɓe yimɓe ɗanle suuɗayru ɗum ko caggal nde rewɓe hewɓe jaltine goyto sukaɓe men hewɓe kay ɗanninama e suuɗayru nawa to Sierra Leone gudda toon e kala ñalawma ene namde 15 milliards walla mbiyen million franc guinéen million ngaji 10 franc guinéen hewɓe hen ko toon gudda ene ɓiire haalis e jinnaɓe mumen ko ɗum jeeyi sababu noon nokko mbiyeɗo Makem ɗum koye caggal ballodiral hakkude laamu leydi Guinée kame laamu Sierra Leone gon wuuro nanggama toon gayi mawɗi kay yuɓɓinannoɓe ɗen ɗanle suuɗade ndewani lawol wonani weltare mawde no fewi ɓen jinnaɓe suka men ɗanninte e funtiji e kala saaha to Niger e nder opération haɓade ko fate ndebati gorkago to ñame nanggama ken tolno e 16 jofaɓe peɗeli ko gorkati debati en ene hen chef de douane ene hen kadi joguiɓe sécurité to banggue armé leydi ndi tawɓe tuuma koye gueɗe LGBT plus ɗum noon eɗen gandi leydi Niger so ɗeɗe nanguirama ɗum ko duuɓi 5 ha duuɓi 10 kaso aɗa yoɓa ko ene tolno e 5 millions taw koye koppireje franc CFA ko wona ɗum ko noon enquête jokki ngol laylaytol toon to leydi Niger paɗen ko toon to Burkina Faso catal loni to banggue haqqe innama aade ɓe kolliti maɓe guddu bureau ji maɓɓe ñande 30 novembre e nder leydi Burkina Faso jeeyi sababu noon ko caggal nde laamu leydi Burkina Faso ƴetti pelital yewde golle maɓɓe ɗum ko caggal nde ɓe jaltini konnguli aɗi joofi ñiŋoje mawɗe walla ni wiide kala nde kuulal yaɓɓa yaɓɓe ɗum ko armé leydi Burkina Faso gila e wargoji ha eɗen gueɗe kala
laamu leydi Burkina nan yo nani ɗum no feewi holliti kala kabar mo ɓe jaltini way kono ɓe jingata ko leydi laamu leydi Burkina Faso jeyi sababu noon Burkina yowi ngal catal ha nde hunde kala heftina lawol ko waɗa ɗum ko catal haqqe innamade ngal loni ɓe kolliti maɓe gudde biroji mabɓe ñande 3 novembre haɓe keɓoya kamɓene ko ɓuuri labde ɗeɗen gueɗe kala mumen to Côte d'Ivoire caggal to ɓooli kewɗi jippiɗi toon ha waɗi mayɓe heeɓe kuɓeje bomi to Abidjan Alassane Dramane Ouattara hanki holliti oɗo saaha ɓe batti haqqillaji mabɓe e ɓen jayiyaɓe maɓe gaddu juuɗe mabɓe ngam wallide ɓen kono holliti ɓe ɗaccata hay ɓiɗɗo goto leydi ndi ene daña caɗele kono holliti ɓiɓe leydi ndi kala yo moɓodir ballodira nde tawno météo holliti hitande hikka nde toon ma heew diƴƴe no feewi Afrique du Sud seppoji bannoɗi toon ñande 30 lewru juillet manduɗo hen nandu toon to Afrique du Sud ko ɓiɗɗo gananajo goto woni baraɗo hen kanko no fiɗa ko kural inde makko ko Bassirou Isiaga ko duuɓi 40 o yaranno laamu akara leydi Gana ɗaɓɓiri leydi Afrique du Sud lelawal watte e mayde makko ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Algérie ko sumgoji sarɗiyankoji woni ko yuɓɓina ñalawma hanki o kayne tolnoyno 25 million Algérie najo yaltoyi ngam suɓade 400 taw ko sarɗiyanke jogoɗo joɗade taw ko duuɓi 5 ɗum noon wonande koye 35 partiji ɓen ƴamoɓe ɗin fannuji gila 2021 ɗin sumgoji mbaɗani ñalawma hanke o hoorele ndi noon holliti weltare mawde no feewi ko fate juɓɓingol ɗi sumgoji dewɗi lawol guerre moyen orient to joolam jaɓeri kaldigal hakkude Iran e États-Unis de Amérique toon to Doha laamugo leydi Qatar Iran holliti yowi ngal kaldigal cakkitingal ha ñalɗi sunare jawta ñalɗi jenayse ɗiɓe goni e waɗande Ali Khoumayni mo ganduɗa ko baranoɗo ken tolno hande e lebbi nayya taw koye fiyande adide hakkude Israël e Amérique faade toon to Iran kanko Ali Khoumayni noon ko hande jenaysima ko waɗa toon to tanta diine mawka taweteka to Tehran kene tolno 15 ha million ngaji 20 neɗɗo ma mbaw moɓodirde balɗe 3 ngam juurademo e duwanademo ko adi omo wire e nder leydi ndi hen Venezuela gila tan nde fiyande bonde waɗi toon ko fate jerɓugol leydi mayɓe limore mum 2,300 neɗɗo woni ko maayi hen 11 ujunere gañiɓe 50 ujunere e limore nde loni holliri koko majji yiitaka taw balɗe 8 jiilawne jokki gorko goto mawɗo yiitama omo wuuri omo tawi e juuɗe ɓen safroɓe to Syrie heeɓi hanki attentat e nder Damas e hoore muɗum ngun jangu noon waɗi jeeyo wasɓe pital men taw koye bombo fettina 16 mbawi gañade andaka taw noon hol catal bangal ndeɗo hen fiyande Ukraine heeɓi piyande gulɗe jaw taw ko frappe bonɗo nayo mbasi pital mum hewɓe gañima kono frappe kadi Ukraine kañumne weddima piyande mum faade toon to Russie ɗiɗo mbasi en pittali men ko wen peƴƴerde guleki sattuki no feewi kañum ari toon to États-Unis de Amérique kene tolno 45 degré wonɓe e ko fate mondial 2026 ko waɗa ɗum ko kadi wonɓe manditare jeytari États-Unis Amérique duuɓi 150 goni koye nguleki mawki no feewi kedde joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko Alhassane Oumar Mbooc mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV haɓuri men ɓuttengtude e joolam jaɓeri ñalawma hande o puɗɗorgo leydi hono Frayse ene wayno laamorgo mum kurmaɓe appel wawi wono woppidde ñande alkamisare 2 lewru morceau woni juillet 2026 oɗo bere rewno Zou Ourou Tisia Ben Tisia taw ko neɗɗo gandaɗo no feewi wonande ko fatte banggue taw ko histoire wonande koto juɓɓudi ɓen sépariste en basque état noon ñamama toon caggal kadi nde jowno e ndin juɓɓudi taw ko terroriste en e ɗum noon caggal ɗum noon nde Espagne wawno kadi wadde hono loyndo mum waw gam wiide amo jeeya e attentat bano toon e hirande 1997 ha yooɓi e woppitali kewɗi no feewi oɗo nde
koppita e ñalawma taw kadi ko ñalawma hanki oyete ɗo ko fatti toon e leyɗele kono dendude hono Amérique ene wiya ɗen Amérique de ene wayde mbawi kañumne nadde e wona ko fatti kadi e won jiɗon juɓɓudi o ujunaji ɗiɗi nogas wawata kadi waylude alena mabɓe e joɓodiral wande ko taw ko beltagal e wursodirde wonɗe gueɗe kala ko fatti e jokkodira mabɓe Mexique Canada leyɗe dendude Amérique ɗum no de noon hande ɓe cuwata wadde kadi wadde ko waylude won oɗon forme gonaɗo oɗon tawa ko oɗon ñalawma mo gonaɗo wonano kadi e ñalawma alarbaɗe goho lewru taw kadi ko juillet ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom ɗum noon wawi kadi kono wawde kadi wiide wonde ɗe mbayla oɗo mécanisme tawa ko wadde kono révision ngaji e kala hirade kala wonata ko muddo mum ko duuɓi sappo kono noon woni koye e jewre e ɗum noon ɓe mbawa kadi artude hen e wonande kadi e jonte garoje ɗe Abdoulaye Sarr ko ɗum tonguɗen kabaruji men e joolama jaɓeri ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandow ngam weltare Ayawo TV ngam weltare Ayawo TV Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Seydou Abouba kettima laki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo ma on ketto musidɗo moon Ali Abouba